Mamoudou ayi hunuko so haalani gonga tan haala fenande hunuko so haalani gonga tan haala fenande ɗum woni holdum sinno ko nen kadiato jongo wonno min jettora galle ma tawara wara men ummade Fouta régli min gong a faami kono Moussa Diallo saabi min ngari galle ma minen noon min arani joɗade galle ma ala ko wili amen e galle ma wona jeese mon de an debbo ma hay jeese mon gooro welani amen eyyi jeesal makko way kono omelette gambini si min joni mi natti wawde yiide yeeso mon Moussa wi yo min gardo o nulde men kalis men e téléphone ma minen mi ngala téléphone so min dañinde téléphone Allah ne seedi min garta galle ma wallahi jinmi ko ballon kam non anani ça suffit largement mi adda on gallam mi waɗon héberger gallam mi toto oɗon ñaama oɗon ko mbaɗ amerde Allah yiɗa toño mimi ɗum ɗo sa nani ɗum koɓe ganduɗa ɓe soɓe dañi ɗumen neldidde walla ɓe keeɓi ko wayno application ɓe mbawi neldidde kanko o dañani ɗum ɗon ko ma o yaha e ville o dañi ɗum min noon haalam ka hewta hande o nani kalmi ko hay Fouta joni hay Fouta soɓe yiiɗi neldude kalis rak ene weɓani ɓe saka Dakar saka noon Amérique saka Amérique Dakar saka Canada saka Canada en Amérique en Dakar no way webde mimi wono merde kam mimi haal gorko ko jiɗɗa ko amin paami ɗum jiɗɗa ko woppude amen e galle ma ha taska tawe amen ɗo ene mbiya e kalis o Moussa nulɗi mi mottili hen mi soodi hen jawdi e juule ɗo en lalli wawa wonde Allah heedi en hen sa yiidi jawdi a liggoto soɗa jawdi ma mbaɗa layya ma kono jiiɗa wadde triyanda sa kalis amen cooɗa hen jawdi ɗum wawa wonde min de haala ka joni ko kalmi komi haali ɗum so neldi on keɓon so neldani on on mbawa hebde point tawi goto woto wallahi min nani fenani wallahi min nani fenani min nani fenani wallahi min nani fenani aɗa andi mi boyi fiide mo Fouta an hay an mi boyi fiide mo Fouta ko ñannuɗa waare ko tagani mi huldema ko yonnuɗa wutte ko tagani mi huldema ko fewnuɗa waare ko tagani kam huldema ka gorko yo komi gorko yo gorko debbo tan amerde yimɓe ayno goynirɗama yo maayi ayno goynirɗama so maayi nafatama an gorko jeeyama mbatta ko ay sa yiiɗi haalis a liggoto e doole ma doole mbaƴa joomum min nelde kalis amen mbiya aɗa ñaama weɓirta noon de totta min kalis amen ɗum wawa wonde sa ɗiɗi kalis a liggoto daw no guiƴirama worɓe liggorto ni Moussa Diallo ko liggi e doole mum ko gorko hono ma Moussa neldani tawo men mbiya dottata min aɗa wayno gorkam ayno goynirɗama yo woy ha o maayi ayno gonnirɗama ɗum jiɗɗa o mayata noon aya maayi an e debbo ma yon maayi Allah ne wawi maayon imo mi maagi yara Allah suurame ɓo couple kangaɗo hamdini neɗɗo ko wa tomanɗa an ko mbatta dow ko mbatta dow a wino sam jippima gonɗa koye jippade a rewani caggalam mbekede ko an tan ari tanari kay koni min tan ari haalani ko mbimami ko an jippomi ngabbo no foti laaɓi jaara toon a haalata ko mbimami ko wona mi wima sa yeehi wiiɓo Yero nene woye bojji ganduɗa kilis ha joni ronki tan yo dejju saabu Moussa Diallo kalis makko o mbiye Moussa yo nuldumo kalis o par ce que mboɗo foti julto walam yalir walla mi wuulat woni o wi hay sa woyi mbordi o tottatama maya mi hooña ɓurani kam ɗum wonata mi wona ɗo mi ummo Fouta ha ɗo ene o wi kam yomi ar julde ma komin jogui jawdi ma e bagi ma an debbo ma foof komin jogui mi ara ha ɗo ene o wi o wawa nuldude saabu o wawa déclasse de ko woni mi wawa déclasse de ko woni ɗum mi wawa déclasse ummo galle yaha galle jaaha to nuldete kalis ɗo tan nulda amen kalis o wiya mi wawa déclasse de ɗum ko haala min ɗum jilli bandiyagal kalis so neldama tan yettoto weldama tan yettoto joni min joni ɗiɗiraɓam fooɓe cuhliɓe noon e joni han mbatten en fawat dilli goto en jalta an yaltu yayi salon ngaji ɗi
namdira morol no foti jahay tayloro namdira mo sa seki wutti no foti ñotanama e no foti métre aji ñotantuma mboɗa andi 2 métre no wawi ñotandem min mi yaha mi yi jeewo jawti o mi ha min kalde coggo somi pari mi yaha taylor kadi min kalde coggo min mbaɗa bila amen min gaddanaɓe min wiyaɓe waɗa moussa o foti nuldude ko 200 000 walla ko 300 000 o wiya ko 400 000 joni min somi yeehi morotomi ko pirli ar potten kaɓen belditen ko ngal morol woni holɗum pilli ko pirli ar potten kaɓen belditen yo lelle ene yoori pirli waɗ yo lelle tan ko gorko debbo so tawi a resama ko gorko ma morontoɗa gorko ma puuɗontoɗa kala ko gorko ma yiiɗi moroɗa ko ɗum morotoɗa eyyi par ce que min ko an morontomi ko an puuɗontomi a ñantontomi joni mi yaha toon di ala way far way joni en tellor mi wara toon bukka adda ɗon seyɗani ha seyɗani ara mi loway galle o seyɗani iblis hocca kaaje mi welroɓe mi addat iblis e nder galle o mi arata mi waɗa hoy galle o mbaɗe feere yomi heɓ kalis am mbaɗe feere nodde e moussa nulde kalis o piye on gonta wonde e jaam après tello ɗen mbaɗe hen bila o mi adda ndondi furno on waɗi ndondi adda ndondi mi sara e galle o fof mi ulla e guirima walla mi waɗa hen ñamoko e ɗum ɗo yaawi woppu tan mi ulla e guirima mi waɗa ñamoko e leydi mi ulla e guirima woppu tan mi waɗa désolage galle o somi waɗi galle o désolage après jehen sobi leeli fof mbaɗa jamoko ndoni e action ngaji poddo jirwinde galle o ha galle o wonta ndoni eyyo yaram aɗa jalede ma e ley tan ana wondani e hakkille ma ɗum tan woni probléme o télé fou trop fou wuro min de sa ɗum na joni julde nde wirto joni koɓe kaali gommaɓe mbaɗi ko kaali gomo mbaɗat ɗum ay fos ɗo mbaɗat goni woni miire nam jiɗo ɓe to an aysata an to gorko ma woni ko jaltuɗo pourquoi on momo yalta min parani komin jawrata ko yer mi jooɗo walla mi daro komin yahoɓe daro en bon garmi ko haalandema noon minen hay goto hutorta amen onon on jeeya kalis on jeyɗani kalis on nuldani kalis kono lawol tan mo nuldete kalis o ko moussa diallo foti nuldude joni ko mbami haalandema ko mi yiɗa addude taw buka mamin jaltu min mbaɗoya progenat min jeewoya komin baguiji e o jeewa morol makko mi jeewa kadi ko sodan mi jawdi ko o jeewa kokkataji makko e kala ko faate julde min mbaɗa bila o ko merni ko o nana yo rewni jungo mon hon wonan hasde mbiyon on totta mi mbar ko jaam ko ɗaminiɗa e kalis o ko ɗaminiɗon e an e gorko ma Boubel no foti noddumami laabi tati wona aɗa andi kam a ñamata kam de a fuɗɗitima kadi a ñamata kam de mi anda on mo anda kam kono an kam aɗa andi kam somi ummima so andima tan ko gorko ma no andimi so andima tan gorko ma no andimi gorko debbo gorko debbo so wuli tan wula sona safa kadi ha waɗa sooba yooɓa fooba yooɓa an on no foti ɗon kalis neldete no foti woni ɗo minen komin hoto minen min juulani ɗo comme ɓatton politisation politisation muno mboɗo faami ɗum mi halni ɗum Boubel jewaron ko nanggude amen ɗo hamin juule ɗo moussa julde mun kaali so mbiye on cooɗi jawɗi minen fof ndendi lalli wonata mbimami minen hakkillaji amen ɗi guese ñamala ala hen kala ko piɓɗon anni e wadde amin gandi ko mbatton ko kalis amen natat jungo amen min mbaɗa hen holko kali ɗum sona kon bandiji kon saytiyeɓe ane mamoudou kono kalis o mbimi kon bandiji kon saytiyeɓe ar gasani noon billahi
wona dandi kam hulani ko piɗaɗo guiri ma guiri ulludu ko ele guide wajere kami kuldam mi hulanima debam koko hulmata mi hulanima an ko mamoudou woni ko ala ɗo de ɗum tagma dara ɗo e nana haala noddu mamoudou so taw e mamoudou ma fala jaɓi wona mamoudou ma amin wona mamoudou ma mami ko amin jari amin mbaɗa ya bila amen somin garti ɗo yomin wono kaade bilade birtuɗe ɗon mbaɗe ko weli on fof ƴeew son belama kala to miiji ɗon tan jeehi an debbo wona debbo galle o an debbo haasi ɗo fere tan bon mamoudou ko gorko komi gorko ɗum kam mi laaɓaka mamoudou kam mboɗa anndi ko gorko kono keddiɗo a wawa andude so taw komi gorko sabu mi heƴani e ma an ɗum jidda kono ɗum ɗon noon gatata wallahi kon fadoɓe de ɗon fadɗiɗon batton mbimani kala ko amin jalta kala to jiiɗon boutique naate kala to jiiɗon magasin naate amin mbaɗamani bila amen heɗo ɗo en konon tampi hen min demgal wawa jakkore demgal taw ɓendani demgal wawa jakkore konon to e mamoudou diallo so nelda non juulata kono min moƴama mamoudou wallahi komi juuloɓe wallahi komi juuloɓe wallahi allah no seedi komi juuloɓe so allah jaɓi amin jalta amin mbaɗoya bilaɓe aller retour kam yo aller retour yomin taw moussa nudi kalis o wallahi Boubel an ha so gasani ma dañen ko yo ar nen a boole anta nder les sali somi arti ɗo en mina debam après bila kalis mbima kalis yaltani galle o oɗo galle walla ma wala han walla ram ya jibinay galle o walla ma wala kam kon gilore saw jibinani ha no malla ɗum ko gorko makko lammani ni tan mbaɗa gorko makko lammani gorko ma lammani jehen somin garti retour bila o kalis o yomin taw ɗum e galle o jeehe ande jibini kono mi laaɓa hani taw gorko ma jibini ɓiɓe maɓe gorko ma lammani gorko ma no fammi ha ngal ɗo noon yo kono yani mon ha mamou taw so mamou tawi kam ɗo ma o yalte gueɗe mon on hangaɓe bondi ɗi yo bone yane mon couple hangaɓe onon bandiraɓe sénégal naɓe wonɓe tonto amérique du nord ha tengte états-unis et canada application men keso ari ne wiye lemfi ko o woni application ɓurɗo sirde ɓurɗo holnade ɓurɗo yawte eko fate neldugol halis onon wonɓe états-unis walla canada ko ɗo tigui ndewno ton nelde mon yetto e bandiraɓe taw ala hay caɗele gote maɓe mbaw hebde halis maɓɓe taw rewata koye wave orange money free money walla e compte bancaire jomum e nder sénégal no fotirno eɓe mbawi hebde halis maɓɓe no yawiri o application lemfi o ala hay fere goto nde wonno ko 100% gratuit holko tagui eɗen kutoro lemfi ko nafoore mere woni hen dollar goto mo nelduɗa neldaɗo heɓata ko 115 mbuɗu taw bangueji goɗɗi ɗi ko 112 jomum heɓata hono dollar goto 15 poyengaji lemfi ne daɗiɓe hen ne waɗi ko wiyete code de promotion e nder application lemfi sa neldi $100 aɗa heɓa $20 e compte ma sa neldi neɗɗo foof $100 taw ko yimɓe sappo lemfi ne nelduma code de promotion taw kala e mabɓe battuɗo neldude eko fuɗɗi e $100 an a heɓata $20 e compte ma kamɓene soɓe batti neldude woɓɓe ko fuɗɗi e $100 eɓe keɓa on code de promotion mo lemfi tottirta onon wonɓe états-unis et canada dogane eko lelani faade o application lemfi omo waɗe téléchargé e apple store walla play store so on keɓi lemfi e téléphone aji mon woto keñoɗe e wadde kala ko foti waɗede hen ko wayno inde ma e yettode ma e ko nandi hen onon musidɓe yoro so yiɗɓe horsinɓe yoro onon oɗon mbawi hutorade code promotion mo yero jogui lemfi tampere gasi